wallahi bama ɓuuri caggal nde faaɗele jonde aadi jonde weltare jonde yiɗi jonde Allah ɓe mbambama omo jooɗi jonde nde o jooɗana jonde nde wonde jonde e jooɗa woni jonde woni hande min jooɗi jonde hande ne jooɗi ne yewta jonde jooɗade nde ko wambawi mo fiilamore taɗo guldamatmade fam ine jagguetade konni ko min fakere nangani ko ñabbade maɗannaaɓe idari fen jañatona jamma adamata kono giɗɗinoinoon imiñam ba erotana e ba samba moubacar e ba useni jam e minen jooɗi ɗo hannde minen jeeto jagantani jagaɗuɓe ɓurɗole jiɗɗiɗa kono haɗe fayida wawɗi jende gaynaka wonɓuɗe hawanama tawene haji wonnani o wattaɗaɗaɗe nattara wonde akototane nata gorko fullo ko ñalaɗe no mbi abouda wani ɓurgo ha miɗi sama yimɓe gorko fullo hande min jonni jallidi wayne ko goto e sukaɓe kadi anta musa karnoɓe ndeɓateɗi gaynaka ɗe jalta ko koyngal e waɗaɓe kadi ɓurgo fullo to wiyete wela bawɗi yaaje liwar bari ko goto ko hande min jonni jonni to e nen kasen frère du premier mois laaji ɗiɗin keni wonno keni keten koye omo jogii kadi koyngal ko maƴƴinkoɓe o bari ke bagotanimo dande wutte muɗum jaggetake hande min joɗiɗiɗo jonde joyner kasen gorko fullo o waɗa ɗo ko kiloji mawɗi immade to e leydi saha nde nokkuɓe jara arto yaade ga e gidimaka omo tawa min ɗo e nokku biyeteɗo lubboyen nda ujunnaje sappo nani bakele dangar hande gorko fullo o ari ɗo ana andi coggal ko tawri yumma e baba ko jogini tawrade yumma e baba woni bakele dangar démarré kase ɗo eɗen mbaɗa ɗum hande départ jawɗo aduna ko jiiɗa ko e ñalade tan bari ƴeew ñamano ndiyetake bisimillahi kala ko jiiɗani heddi wadde ine heddi Allah subhanahu wa ta'ala ko yalla waalo ko bari ko bari wonde o seyno ko dillano kullamatna kala e saa kono ba ali jamma ko jawɗo mo heede dewnaji o yawani suudu baba tumnaani bari jaaɗo to e nokku biyeteɗo dow hayre tawa kadi ko nokku biyeteɗo ko ɗum sara kanko kadi ɗum haaɓiɗi sama bari e ɗumɗo kadi ko waɗete ko e ko yewte ko fof wallahi ko ha beltoɗa jewɗo min jooɗi ɗo hannde miɗen jewtuma so yiɗamen dendaɗo wuurdamatma kala e saa mbawi an haaji ana jooɗi ɗona tawtanaka benma ina haaji ɗiɗɗe ko kadi nde tawno aduna ko jiiɗa ko e ñalade tan wuurde bonani wayde bonani ɓuuri bonde ko wadde ñalade neɗɗourade yakonomani hen majji waɗi andi haali yewmo waɗa nayi hunde yewtata kay ɗo yewti wa noddimin ɗo hannga ɗiɗin jooɗo min mbaɗat ma kere ma banda joyne ina haani tan wallahi min mbaɗatma haala haaji kadi nde tawno a bonnani ko yimɗa a bonnani ko garɗa ɗum no bari le suli kam mo ngabbetake alidawele kadi lorama jinane rubbitake kadi o wabbitake wonde yelletake fonno kadi maletake ɗeɗo ɗumako e ko jene jokkol ɗumako lakkima jokkol ɗumako ni joggi tejeɓe foti worɓe naate gulama e kuuta jeere bari aɗa weeli moolade sa ɗum mor wadde makko waɗi koye kadi morle kaajiraɓe ileraji man kam saadi kay sagra ora jaaɓe jaro jottale jaama gande andi won jamanu ɗum tagala ɗiɗiɗo jamanu o hettaki ma ar wattan jamanuji o wima wattan jamanuji al sofru bambaɗo jooɗo nanga sofru fullo donc koye dokkodiri internet sona taw kono meel hen ɗum ɗiɗum tagalaji man ngal saadi kay sagre woni kono meel men internet wuɗiɗa yimɓa intan ko ñakude jumum ɓenɗonene ko jakkoji harmamadou so bambaɗo rokkam ɗen jam ko ñallal ha
yaade men tan mbaddene makko balla wallahi wona to kalmeɗene makko bari mataw ina kata wonde tawa banda ko yewtere aduna tan kono ina woodi ko woodi hakkude fullo e bangwaɗo kono foti wallahi gonɗe waɗi tan e dow ille baali demɓe gorko fullo jooɗiɗona tawtoraka teɗo ami baɗɗele dangam e bayiro dangam e bayiro aaj cello adama sadino dirtiɗo biɗoyi e dendagal suddiɓe ɓe ba Coumba Demba e kala Dieynaba Sam e ba Hawa Boubacar oy tugganma hannde ko ɗo ino ɓoyre ɗo jooɗen ayoɗen mano ko biyeteɗo asako wi kala ɗiɗi fullo biyo o mbimi e mbimimami e wiɗi aɗa foto ballani ko ɓeytoɗi o wima min mbiya ujere ngeloba jusna wonde e canol mum adina bañiraɓe fo ɓe ɗuma baɗi fo ƴeeyo sogona koraji oɗon salifaji dane ko mbaɓetade haɓata taƴatane masala jañago to aɗa miiji ko boni ko boni bonani ko ema kono latan jumal sonalama allah foɗon hande sa itti ɗo kate ɗo ɗo nokku meɗen biyeteɗo luggoere a nawi ɗum ha to e leydi sahal nokku biyeteɗo wumtuno farat fulago goɗɗo tono abdude gaynako e ɗiɗo kala ɗi fullo ɓertoɗo indema ɗi golde joɗani e fullo bari yew biɗo ne wawi o bonnani biɗo wawa kadi bonnani woni kenen kam biɗo ne wawi ko wawa bari alhamdulillahi rabbil alamina allah hande min joɗino ɗo jonde ɗi woni kadi eɗen jewta bane ko hamidu kamay wallahi eɗen jogui wona e ɗin basi tawno tan yewta gonɗo ko moƴƴi no acci programme hande ɗo e luggo en nan mbiyeten ko joftonade so man kañum kono foto yaɓɓe naaɗo juma nafo o naafo onan o hande o mbawɗo batteriɗo e lamdo albarka gay foftude galle fam yiidi dawoji e galle fam o fullo wi bakeɗe ganduɗa gonɗen koye commentaire ɓuuri tan ina nayi o witi allah ten joɗima ɗo luggoyre mi rokkene tefa rokkuma udiya rokkuma fañitinde kono jama ɗuɗeɗi ɗo kadi sa immima e yaade maɗinamotade tefa o rokkuma sa immima e yaade sénégal namotade tefa rokkuma kañumi haalanma wona rokkudema nayi e kaalis tan goɗanmami ɗo e luggoyre kanko ba fode hayde bari o wi inchallah allah waɗanimami ko garanti mi hodda e mami waɗanma garanti e nder luggoyre ɗumine haala kono heɓade bari yewtatumano ko ñam goɗɗi jogui battude e ñamaynade kanko wonnani fulago ba ade ko jiiɗa koye ñalade tan woni woni kelle ko jawdi sabune gatamane baje ɗumen e debbo ñamaynade kanno bonnani fulago ba kanno tawi tawi ko jiiɗa koye heji tan ha yawre bari sa yewtama taw tambatama taw gurde kalse ko jamɗi tan ɗori jamɗi jam ñalla walla docteur waske jaadi tan ɓe sasune ladde naata bari kuuɓo haalidi samayir dewteɗo gorko fereje ko wonnani tubako wi hande so taw woni ko ɗo eɗi boye wuuro nayi e gooleji wi so taw woni kadi koye dande frontiére jooɗiɗen yaade mali e yaade leydi meɗen wuuri kadi wi kala ɓi fullo gonɗo ɗum ko golli meɗen ɗiwejo jonde joɗade tan ko ɓayi wani samayid o wiyani o e o e fullago o e mambago o nde tawno kaset o wona kaset baltor kaset fullago kala omo ñaago bandiraɓe yafu e saabu neɗɗo wawa wadde ko feewi yimɓe fof wawa wadde kadi ko ɓetti yimɓe fof kala keɗɗo e kasine ko fewani omo ñaago ɗum yafu bari e donnude ba ajiɗen so Moussa Demba bari Samba Hani so Demba walla waɗi ɓural takkini yimɓe keɓani jotan jam sa garante gonɗini kono Ismaila kam ba Abou Samba e ba Samba Sule ba Samba Demba wiɗitani waɗi Sule Hammadou wiɗitani wima kaaliso 500 ko wiya temedde joyi hakkude gaynako e jippo malla bandiraɓe fof ɓe ɗo mbaɗi albarka kala yama jalle jawano
Adama Sall yo jogiiɗo bidoyi ani bateede Dangar e Bademba Dangar inde maɓɓe toɗe maɓɓe waɗi on kaake keesa wiyata ko bidoyi Diallo jogiiɗo bidoyi Diallo Amadou Kane so woni no morso o ɓuri e condi ɗinate waɗa ɓuri e condi o heɓa morso o wi so woni kadi nayi ko jeyi e kaali ina keɓa morso o wallahi kanko Diallo Amadou kadi waɗa bani bille e kono e baali hunde e kaali kadi heɓa morso kaji keesa wiyete alay kaadi jogiɗo ko Diallo Amadou kadi ɗumni Diallo heno kadi baji ba tawi oɓe jogiɗo ɓeyru ñamayna e ba Oumar Faye e ba Houley Ba e ba Koundel Oumar wima keesa wiyatemi ɗum tawa ko ɓikkuɓe Diallo e Diallo Amadou kadi so taw woni ɓuri e condi keɓani morto o baɗi bille kono jaɓallude piiji ɗo ina keɓa morto o alhamdulillahi rabbil alamina Allah somin jonima tan min jewtirma morto o Diallo wadde mbiɗa koye ñalade tan hunde bonani mayde bonani ɗi gonɗe ko wawi ñalade e tawno mo waɗani hay hunde minen min jewtan saɗum hay hunde Diallo ɗumgude tan kalɗo e bari ko sagodani ko dande wutto min jagataki ko ɓe mbiyanta ko so ɓenno ɓe ndeɓa jeɗɗi e gaynaka bari pourquoi mbiɗa saba e jewteɗo baɗɗine yalata winde Diallo Amadou kadi haali haala muɗum ha deƴƴiɗo o wi kala ɓi fullo o wi jom ñalade sala tagi to feccitoo o wi so weltima omo jooɗi kanko bari buugo hamidou samoyel wallahi ina haani o weltoren o wi tembere haala Diallo Amadou kadi o waɗi 2000 mbiya ujunnaji tawa ko to bari an kam jiɗa koye ñalade tan awlawde koye coɓi wallahi yettoyde koye maji koye ɗiɗi koye ɗiɗi kalde ko goto e péri Anta Moussa Fernoɓe ndema teddini gaynako wulle arko hoota e jawdalle biyama sowa wuro Guelaji Albaka e Mamoudou Demba e Ali Har bari buubo hamidou sama e jewte o wima Ba Demba Dangar Diallo Adama Satine kutteɗo biloyel bayero Dangar o wi so jomiraɗo subhanahu wa taala o luɓori en jella o addi leydi sahar nokku biyeteɗo ɗumɗuno falat o rokki one bani bille kono jaɓan ɗuɗe piiji ɓe noddirteɗi ɓe noddirteɗi barka wona foro kanƴe fula ko heƴima ɗum wallahi yettata bari yidde wonde e fodde wonde e hande wonde ko wallahi wonde nde tan ɗi fullo bari aɗa woni hunde aɗa woodi hunde a woodi hunde a bonnani ɗum wonna nde taw noon neɗɗo so yama ko fullo jatina hani tino jiɗa hunde wonati mo weeɓani bayi toujours deɗen kalda e Ba Aliou Demba o wi baguene Dangar wi ɗumina ɗum salminima wili yala koyde a jorɗima e jagantani jagaduɓe jolol suɓiɗa falla cuuɗa sali faji dane juɗe joña kadet bari koko haani samayi ina haani wallahi o jogo hen weltare so wettino kadi mo waɗa potte wisa woni ko ɗo liggoore hande jooɗi en jeeto goɗɗo fuɗɗo kanno o bonnani fugako o wi ko kaɗanoɗoma aadi so naati ɗo liggoore e galle bammaɗo mo rokkuma e noddirte sagono way kabar jande falla ko so yo ci ba ko barala de ñamri fatu jamni jam ñalawa o weltiri kadi dendagal jonde jooɗi nde ay goto bani ɗi muɗum e toɗi dendagal bene sippoene no foti wima kaje tanke samu e temede toɗi e annine bandiraɓe kadi ko haalanma ko ba jamde jam ñalla wala bonnani jongo bonnani oro bonnani en no bari
haalede nawa ƴewte o wima de ba demma dangar ya andi ko haalata ɗo ko wona kolliɗi mbeɗimo tan mo bakka e nder kase nde omo haalata ɗum ko ala o wi bani adama kam gila kaka jippina fewje tan feere noon ine duto kono wallahi noddiɗo haytata e dow inde seyɗaɓe tawa kadi ko fuɗɗiraɓe makko e dow inde to abdoullahi ɗi wowni ɗumaro itayi jallo yero kamayi ɗon samba hammadi jallo abou dem kadi samba haani e umar mo so demba ciɗoɗi tan demba waɗi ko ani sakki ɗiɓe ñimɓe keɓani so demba derke e so yero derke o samba yuba o yeƴitani o ali nduɗo inde maɓɓe jettoɗe maɓɓe o waɗi hen kajob 500 uji e tawa ko sikkuɗo kanko woni ɗum o ala aduna ko jiiɗa ko e ñalade tan wurde bonani mayde bonani ɓuri bonde ko wasde saha ƴewso neɗɗo wuure aduna tinaka to maayi e majji woni wakko wonta 80 so ɓay ko tedade ko tanani baaɗi kullude silla e dadi gorko ko o suttima de bileji woppi ko e moƴƴine ƴewte ko aduna ko jiiɗa ko e yeeɗiɗi witta waɗani hay hunde noon yewtanta kay hay somi arti ɗo noon jallo abou balal ba bayla en walla ma ɗum ma haali kono ba ko ɗum maɗa en keli bonani ba kulle tata e ba almami tata ba adama doni wonɓe keɓe jallo kuɗɗawa e jallo baraji no ɓeyde jallo usude jallo ousmane goni e jallo oumar yero no jutteɗo nam jurde ene jogui yeesude e jallo amadou den o wi kala ɗi pullo mo dogata wambaɗo gaɗowo jippo wambaɗo o wima 200 uji e temeɗɗi ɗi huɗo inde muɗum yo welto kanko jallo amadou den ɗum ɓeɗɗiɗo jallo wotani yanoɓe riwani yangoto ɗon watte jaati ɗannimi satu dati naata jamɗi feƴƴori jamɗi jam ñallala hay hande satu 11 heures ba yero tangaru naatti galle o ine yimmi to e leydi meɗen waɗi o salmodiri ɗo e jallo amadou kadi hay somi nela kadi mi haala nde tawno bani adama kam ko tabira ko haali takko goɗɗo ɗum jamanu o seeɗo o wi ba yero tangaru sappo e ɗo ujunere neni a naatti nokku meɗen mbiyete ɗum ko ɓoyɗo woni kono naye koleje hay ɓe sukaɓe wonɓe ɓuɗe koddigal mumen e wanba ko hay bonani koddigal meɗen wona koddigal keƴiro e ɓiɓɓe kala keƴi bana rabbade keƴi jallo albarka abna ko jiiɗa ko e nelal ayi tawaɓe ɓe jii golle ɗe jaati ɓe tawaka ɓene wallahi ma golle ɗe kaaliɓenoɓe jallo albarka yimɓe wonde e fonde wonde e hande wonde ko wonde ɗe kay ƴeew jimo ko toon e galle moubareji no hewa lelo a joni mamadou kelle gaari gallande min ƴeewi kadi ɗum hay ɗum kam gallat ƴewɗaɓe galle ɓen tan rek hay so letti woore so ɗimo moƴƴi bate so boni kadi woore ɗiɗi fof no so ɗimo moƴƴi jaati ɓe jodi ɗum nder tan jallo eɗen kalde e jallo amadou kadi weltinira jonde jooɗande e mawniraɓe makko e dow ɗum to jangguinɗiɗal mbay buya kangalnajo kanko o fonnani ɗuma jallo abou dadi goto e jeeri jeeri ɗum andi waaji jamma e sama laama jamma e rajam alfaji no jokkirɗi fatti e galle faamu jallo samma faydoyaji samma ko wona samma jogo fat noddirdeji fatti ɗe galle faamu fiyeteji e nder galle faamu wabude tan jembay ñamaynani tan o bonnani kubaan yimɓe maɓɓe jettoɗe maɓɓe waɗi hen kajot de sa uwi tawa ko feƴi kanko jallo amadou kadi jallo albarka eɗen kalde e fayi kubaan maɓe woni kaake e dangar ɗoɗina jallo amadou kadi haali haala muɗum ha joni wallahi ko tan ko hen weltare to heɓi weltare o waɗa tembere o wima kajot de sa uwi kanko jallo amadou kadi o wista woni leyde ina waɗe signature kajol de sa uwi e temeɗi ko signature o kadi nafañirade ko ɓiɗɗiɓe jallo ina falani ko nakani mani daan amani en ko ɓamani oɗo ɓamani en ko ɓamani ɓe naatama kan ñagotoɓe kanine naatama hay hande somi joɗiman ɗo e jumboyre mide yeyata fuɗal jallo abou kadi meɗita ɗum albalkadi biyeteɗi jonde e galle faamu ha yetti ba amadou ali yero roɗi ɗo jurteɗo teɗagoto albalkadi ɗiɗiɗi maɗe e soɗɗe senono e ɗeɗo woni hen
so uma ka no le ka uma kudi de ko ma ko koy e ma ko de kana ka akko ni da ba e nyala ni fa e bo wala na yu de e ko ta kay ko wala yu akko ni da ko e nyala bari Eja.